Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men ɗimmire. Windande men ɗimmire nani Allah wallino on janggino allif, on gayni allif hankadi on certi e majjere allif. On kollama allif so adima no wayata. On kollama allif so woni hakkunde no wayata. On kollama allif so woni sara bindol no wayata. On kollama tiginte hankadi ɗon hankadi on cirti e majjere dendagal allifaje jangeteɗe qur'ana walla arab. Kalɗo allif winda hande on jangani tawata ko alluwal mon allif woni ɗiggani. Wadde hande kadi eɗen ƴetta windande ɗimmire nde eɗen janga hen ko wiyete ba. Ko jangete e ba e hewde ko ɗo haaɗi ɗum tan woni ba gasi. Heddi noon so adima e hakkunde nandata inde. Kono noon so adima mbiya juburu ba wayani to adima e bindol. Hakkunde bindol mbiya ɗum juburu ba. Teskede ay tuggiɗo faade ɗo toɓɓere nde ko ɗo wonanno ay ɗo. Joni noon toɓɓere nde abbi o ga bange fawi e nde ɗo ñiire. Ay nde ɗo ñiire les mum mbiya juburu ba. Wadde paama so adima ko juburu ba so woni hakkunde ko juburu ba. So woni sara bindol walla serindima inde nde ko wootere. Ɗo ko ba jorɗo, ɗo ko ba jorɗo. Holko pamɗa hen woton ko juburu ba walla ba jorɗo gasi. Ɗum saabi mbaɗanmami ɗum ɗo no jiirata ba mawɗo e ba tokoso gasi ko ɗo jangete ba no ɗo wayi wonde bani anne kala ko jangete e ba ko ni foti. No jangirɗa e pular ba mawɗo e ba tokoso ko ɗo ba jangete ko ɗo ba haaɗi annene ko jangete e ba ko ɗo haaɗi. Ɗo noon ko ha ganda so tawi adima e bindol ko ni windirte. So tawama hakkunde bindol ko ni windirte. So woni e sara bindol ko ni windirte. So serindima alama wondi hay goto ni windirte. Kono yaltani oɗo ba. Ko o ba goto jangata mbawa oɗo ba goto hankadi a sirti e majjere ba. Ɗo noon ko waɗirani ko ha ganda deftere qur'ana nde dow ha les ko jubru ba tan woni toon e ba jorɗo gasi. Hay sa wi ba signe mimarak ko oɗo ba mbiɗa. A wi ba signe mimarak ko o ba mbiɗa. Ɗo tan gaddata pawaɗo tan ha ɗo o wonta ba. Ay ko ba wonɗo ay banani. Wadde juburu ba ay ko ba mbiɗa. Jubur ay mbiɗa ba ay banani. Jubur ay mbiɗa ba ay banani. Deke a faami kala jimi oɗo ba e oɗo ba ko oɗon ba wonɗon. Mi habrinomo qur'ana e arab kamɓe nandi yaadu. Kamɓe nandi gollal. Ɗum saabi mbaɗamami hen ɗo sara muɗum kada wawa teskorade ɗum jangde ma yawa. Sabu wiya ko yen mbad jangde yawde. Wadde jangde yawde yawirta ko e nokku famar
neɗɗo famata ɗo ko ɗon yawata. sa waɗi ha heewi famama woni jangde, sa waɗi seeɗa famama woni jangde. holko woni wona jangde? binda ha heewa taw a famani, walla binda seeɗa taw a famani. kono ɗon nde aɗa fama tan famɗi heewi o ko yo faame tan woni ɗon. wadde e paamen tan ko oɗo gooto woni baajorɗo, kanko woni Djibrou Ba. gasi ɗo so ɗiggi tan ka sirti e nde majjiran kadi kalɗo ba winda e qur'ana to arab kamɓe fof soɓe ndendi ko oɗo ba goto lumtiɓe gandira noon paamira noon. ɗo noon waɗira ndani henne e deftere nde waɗa saha jiya wayani, waɗa saha jiya wona ɗo, waɗa saha jiya wona sara bindol, waɗa saha jiya alama wonde hay goto. ɗum noon waɗira ni ko ha ɗum tan foftinma hankadi wona fof so rindi yaltani oɗo bajorɗo. wadde ganda so adima tan ene wiye jubur ay mbiya ba, jubur ay mbiya ba. ɗo mbiyata ko ba ha gayna ay ba ha gayna mbiya jorɗo, ba mbiya jorɗo, ay ba mbiya jorɗo. ay ɗo ko mbiɗa ko ba banani mbiɗa jorɗo wadde ba jorɗo. ɗum ɗo wiyete jorɗo o ɗum ɗo woni ba o. wadde ko mbiɗa ko ba mbiɗa jorɗo. ɗo ko o woni ba, ɗo woni jorɗo o. wadde ɗone ko ba, ɗo woni jorɗo o. ɗo noon ko jubur tan mbiya ba, ɗo ko jubur mbiya ba. wadde a faami ara wande hakkude nandi inde ko Djibrou Ba. wadde a faami wattande nde e so serindima ko inde wotere ko ba jorɗo. hoko pamɗa hen huwa ko Djibrou Ba e ba jorɗo e qur'ana he dow ha less ala ko yalti Djibrou Ba e ba jorɗo. ɗo noon ɗum andoto ɗo so ɗiggi hankadi qur'ana o dow ha less andu a yalti e majjere ko wiyete hankadi Djibrou Ba. hankadi kala ko fati e ba e qur'ana e arab e limto he a yalti e nden majjere, hankadi a wonti gando ba. wadde ko o woni ba jorɗo gandira noon ko ni windirte wanni ha gayna toɓɓa toɓɓere wotere less ɗum wiyete ba jorɗo, walla mbaɗani ha gayna toɓɓa toɓɓere wotere less ɗo mbiya Djibrou Ba. hakkude mbaɗani ñiiri wona ɗo toɓɓere wonɗo mbiya Djibrou Ba. walla mbaɗani no ba jorɗo wayno ha gasa toɓɓa ɗo mbiya ba jorɗo. ay ɗo kadi mbaɗani ha gayna toɓɓa ɗo mbiya ba jorɗo. wadde en paami woton ko Djibrou Ba e ba jorɗo. no ɗo wano ni woodi ko ba mawɗo e ba tokoso. gasi tawde andi woton ko ba mawɗo e ba tokoso wadde andi ɗo woton ko Djibrou Ba e ba jorɗo. hankadi ɗo so ɗiggi a serti e nde ɗo majjere hankadi kalɗo ba winda a janngani e qur'ana he, ma woni koye deftere, ma woni koye tablo, ma woni kala tan ɗo ba winda a janngani andu ko nde ɗo ma windande woni a famani. woni waɗirama aɗa famira ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa ɗum janga ɗum ɗigga hankadi wonta a wonti gando ba jorɗo e Djibrou Ba. no gonirɗa gando andude allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo e tiginte, ngal ɗon gandal a wonti gando muɗum hande kadi gonta gando ba jorɗo e Djibrou Ba. wadde ba jorɗo ko ni wayata, kala ko jiimi no wayni ko ba jorɗo, kala ko jiimi no wayni ko Djibrou Ba, kala ko wayni ko Djibrou Ba, kala ko wayni e wattande toɓɓiɗo ko ba jorɗo, kala ko wayni toɓɓi less ko ba jorɗo. ɗo tan janggami ɗum mi faama ɗum hankadi Allah wallami hankadi mi wonti gando ɗo henne. heddo noon mi ƴetta kuɗolam
e karnam mi wanjito mi winoma ko jangde ko ma yaada e bindol janga ha mbawa ƴetta kuɗol ma noon mbañitoɗa ko jannguɗa ko portable jangirtaake portable daran ko jangde nde ari rewa ɗon yettoma ko yettima ko noon ƴetta ɗum mbatta ɗum e karne ma ɓallo ma janga ha ganda janga ha mbawa on sa ƴetta kuɗol ma ko janguɗa mbawɗa ko ɗum egginta ya arta e karne he ƴetta ɗum aɗa janga e karne he ñifa portable ngal ngara e karne he aɗa winda aɗa janga aɗa winda aɗa janga nde gasata taw a ɗiggini hankadi wona a wonti gando ba jorɗo a wonti gando jubru ba gasi wadde windande mon ɗimmire ala ko janguɗa hen so wona tan ba jorɗo o tan goto janguɗa hande ba jorɗo joni aɗa holle ɗo ko so adima yo wani wiye jubru ba tawɗa ɗum ko hakkude bindol yo wani mbiya jubru ba woni ko sara bindol wanni hanga hen toɓɓa lesto wiye ba jorɗo ɗo alama wondi hay goto wiye ba jorɗo on paami moƴƴi de joni noon en kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañitoɗon janggon ɗigga dental diina tv nani dental ay diina nani tv nanga an mo waɗano hen abonné o arnat mbaɗa abonné kala ko jangano ko adi ka tawaka nanɗo mofti gila 2016 faade joni ko janginano ko fof nanton moftanima ngara hen cuɓaɗa ko jiɗɗa gona e jangude mbasano yejjidde noon wadde hen ballal ma anne koye walloɓe he jeeɗa teskede jeeɗa koye walleteɓe he anne yintu e walloɓe ɓe kala gonɗo e dental he YouTube e kala gonɗo to Facebook to e naftoro hen e janga hen e kala ɗo windande tawma a jangi hen a wawi hen a naftorima hen anna eto wadde ɗo nafoore ma mbaɗa 00 221 77 906 14 81 yetto en on saha ngara e WhatsApp he kala indema yettode ma ko min kaari gonɗo nokku kaari ballalam e jingueram nanɗon batte e kees meɗen duusa golle men jahoje saabu courant en jeeya wifi o en jeeya connexion ngaji cotteɗi ha mbawa hebde en jeeya wadde goto kala waɗa hen jungo muɗum a funtaka ko gonga kalanɗa nana gonga o jaɓa gonga mbaɗa golla saabu sa walli ballowo ma andu a walli hoorema o ari o wallima no jangguirɗa giwa e majjere anne sa heeɓi seeɗayal ma ittu hen seeɗa dokkama hen seeɗa goto fo noon oya seeɗa so rendi wona hunde nden hunde humto hunde ɗum kadi wonno kadi haala e yentuko e jangde moɗon siftinde on ɗum yo Allah ko nande ɗum e famde ɗum nanirde Allah jaɓirde Allah e waɗirde hen Allah faando ene rewa Allah ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin numéro batteɗo o ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jeeya WhatsApp o ngara mbaɗa hen ko jiɗɗa wadde hen ko so Orange Money so Wave so Western Union garam riya mbaɗa ha ganda waɗi ngara konngol ma kalana